Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna. An mi wiyan ɗum. An ñanden ko mbiɗen ko, ko kalnoɗen ko. A artirani kam taw haydara? Min ko noon mbiyetemi. Aɗa anndi neɗɗo a arta tan, gaddanama haala ka directement. Min ñaago Allah kadi yo Allah ɓeydu jam. Woni ko alpare mbeɗa ko tan neɗɗo yani miijo hoore ma nimsude. Eyyi, tigi, tigi. Nimsa arta ko caggal wadde. Tigi, tigi, mi weltima. A jarama. Mi weltima noon, mi yetti yo galle. A nottaka appel o? O haalanta kam ko haala liggey, je parle pas. Ok. Non, Fat. Non, Fat, mi holluma. Ha joni mi woppani joni, sa waɗi kam ko poɗɗa ko wat, ka fota ko wat, joni mi cekkin ma njiya. Joni. An ko haala kewɗa. Barke Rasulullah, ƴeew, sa déconni holal, dama lay chifaye. A watta dara. Barke Rasulullah, mi fiyete. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna.